بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nene gotoɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, ɓawon yettude o bajjo seniɗo wawɗo mo ronta kata ɗum ko Allah. Du'ano ɓurnaɗo tagi e fango Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygure makko nden fof e sahabaɓe makko ɓen. Yo Allah arsuke wongol e hoore laawol makko, hara ko no yiɗiri o yarliri, golle makko, golle men ɗe fof hara ko sabu e makko wonɗen gollirde, hara no yaadi kadi no Allah e nelaɗo makko on yamiri no, ya rabbal alamin. Hara en fotti hannde kadi ka page meɗen Facebook Laawol Kisal, ka duɗal meɗen Ahlus Sunna wal Jamaa, ka alluwal meɗen Suumaye ɗo, ka juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahman e nder Laaken Belgique ɗo. Hara en toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah taw ko hoora kon fappo Allah on jaɓi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, nene gotoɓe, ko fewndi wo ko fi mum ko ɗum wona hana yewtede. Hande ko 19 lewru suumaye 2021. Alhamdulillahi rabbil alamin, hiɗen natande balɗe 10 sakkitoro ɗen. Se di joni hiɗen yahude ka prolongation waɗama joni ko tiro bi on hande kadi. Markuɗo ɗo o haray ko kanko woni gañiɗo on. Yo Allah waɗu e markuɓe ya rabbal alamin. Balɗe 10 sakkitoro ɗen e lewru suumaye ndun ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on jaɓan en dewe meɗen en fof ko waɗɗen e nder lewru ndun kon fof ya rabbal alamin. Haray si ɗe balɗe 10 sakkitore ɗo no yewtirɗen non hanki ka juma, haray ko ɗum wonɗen e fillitade kadi seeɗa e muɗum. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam si ɗe ɗo naatino, ɓe haɓɓitotono ha moƴƴa. Tigi tigi on ɓe wurnita jemmaji ɗin fop, ɓe daro ɓe naafa, ɓe janga Qur'an, ɓe janto inde Allah, ɓe insino, ɓe hebbina waɗugol du'a, ɓe itta sadaka. Ko ɗiɗo enen kadi hanɗen senditugol e nder ɗe balɗe 10 sakkitoro ɗo. Ƴettu décision ɗo, siko a gollowo, ƴetta congé. Si tawi ko a nafotonoɗo sifa menen buy, menen yette jalloɓe en ɗuyta. Si tawi no joni neɗɗo on fof Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hay hiɓe woɗɗitotono sonnaɓe maɓɓe ɓen, si tawi ɗe balɗe 10 hewtino ɗo, ɓe findinayno ɓe, ɓe fop maɓɓe, fiyo ɓe wawa wurnitugol ɗe balɗe 10 sakkitoreje ɗo. Nene gotoɓe tedduɓe hewti ka fen ka wona ɗon. Ko fewndo ɗo seytane sowin sinta on tigi a ronki paare son fuɗɗo nangugol on tigi fewndo ɗo. Awa ko ɗaɓɓa kon foppo e nder lewru suumaye ndun ko ɗo woni ka balɗe 10 ɗo. Balɗe 10 sakkitore ɗon jemma ɓuraɗo ɗaɓɓede on ko ɓuri e jiccude kon, haray ka balɗe 10 sakkitore ɗo ɗe woni Laylatul Qadri. Laylatul Qadri, jemma Laylatul Qadri on khayrun, himo ɓuri e moƴƴude min alfi shaharin, e di lebbi wulure ɗi mara Laylatul Qadri. Lebbi wulure ɗum ko duuɓi 83 woni e nder lebbi wulure. Ko honɗum non hanɗen waɗugol ɗo? Jangen Qur'an, jantoɗen inde Allah, ƴettu décision, mi timbinay Qur'an on. Ñande be mi heɓay awa hay so tawi ko juzu goto, mi nafira e juzu goto, ma ɗum mi nafira e juzuji ɗiɗi, ma juzuwaji tati ko ɓuri e fannude. Hay si Qur'an on timmari, mi wurnita e jemmaji ɗin fop. Ñande be ñande kadi Allah no mari ɓe o rinɗinta e natugol yiite jahannama. E to taweɗa e ɓeɗo. Qiyamul layli on ɗum ko fuɗɗoto ɗum jemma jango on, jemma 20 no wetude 21. Fi honɗum ko jemma on ada tagede si ñalorma woni ko taga. Jogande ma jango fuɗɗo nafugol ngol. Hay si tawi ko leere goto heɓuɗa e nder jemma on fou, ɓawa julde geeƴe, waɗa tarawihi on ɗon, immoyɗa jemma, hay si tawi ko yeru leere goto pet, hara e tawama e wurnitoɓe ɓe jemmaji ɗin. Eɓɓan hara a ratari, wota jaɓu walagol fewndo e ndaɗɗudi moƴƴundi ha feƴƴiɗi sakko seytane folama, ma sabu ko ñamuɗa kon tedda ha ronka immagol. Hawnaki no gasa on jemma mo ɗantorɗa ɗon, mo wetorɗa ɗon, hara ko ɗon ko moƴƴi kon fop woni e muɗum, jemma ɗaɓɓa ɗon. Fewndo nayo on tigi walo e ndaɗɗeteri moƴƴundi, wona yo ñaamu ha ɗuuɗa sakko tedda. Arabu ɓen innay, "Man akala kasir yanamu kasir." Kala ñaamuɗo ha padaranni, o ɗano to buy hande kadi. Ñawndu ha hebbina nde reedu ndun, hara tigi tigi gondi faade tew, haray hande kadi ko danki. Yo on tigi findin ɓeygure nden, fayɓe helli faaɓe ɓen kadi findina ɓe wurnita jemmaji ɗin, hay si tawi ko seeɗa e nder jemma on. Si tawi ko fayɓe yahoɓe lekkol joni ɓe wawi walade law, imminoyaɓe ko fanɗi o leere goto aɗo subaka, ma 30 minutes, ɓe janga juzu goto, ma ɓe waɗa hay so tawi ko darɗe nayi, fi wondugol e anni e kamɓe kadi ɓe wurniti jemma on. Ma ɗum ɓe waɗa ɗum ɗon kamɓe so tawi ɓe waalo, ɓay hara ɓe jogii programme janngoygol bimbi. Itta sadaka fewndo ɗo, ndaara hato jimɓe ɓen, jonnaaɓe ɓe huntoɓe du'anoma, ɓe inna yo Allah on jaɓane ko horuɗa kon, yo Allah on tawni en hikka, yo tawni en ko feewi, ko ɗi du'aji ɗi woni ko ɓe waɗanayma. Si tawi ko a jogii ɗo feere, waɗu itikaf, ufinoɗa. Moƴƴere nde mi wowlata ñande be ñande, mi fillitoto nde sabu moƴƴere ko woni e muɗum kon. Si a salmini subaka haa a gayni, haray hannde kadi jotto ka jooɗiɗaa ɗon haa juula walluha on. Haray hiɗe mari baraaji hannde kadi waɗɗo hajju timmuɗo, waɗi umra timmuɗo. Haray hino satti, haray ŋorre nden ari, pares on ari, a faalaama dankunkun, ka imminoɗaa. Kono tigi tigi on sa wakkilike ɗon, wallahi a tawoytaake ninsoyayɓe yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo alaa hay e gooto e meɗen sina ninsoya yawmal qiyama. Ɗum ngalɗini sahaabaaɓe ɓen, heeferɓe ɓen ɓe ninsoyay ko honɗum hannooɓe wona julɓe. Menen julɓe ɓen kadi ko honno men ninsiroyta? Ko si Allah yoɓitoyiima njoddi ko gollunoɗaa kon, dewe ko wannoɗaa e lewru suumaye. A hinnayno jaka lewru ndun o hitaande nden fop wonayno suumaye. Jaka mi wakkilotono, mi jannguno page 1, jaka mi waɗayno 5, mi jannguno juzu 1, jaka mi waɗayno 10, mi jannguno 10, jaka mi waɗayno Qur'aana on fop. Ko on tigi foofi o yo wakkilo. Neeniraaɓe tedduɓe, si tawi har hawrondiri on tigi no e période muɗum, o alaa e juulude fewn ɗon, ko woni a waɗata wo ko juulugol ngol e memugol Qur'aana on. Amma ko lutti kon fop hannde kadi a waɗay, moƴƴintino haa moƴƴa, wonda e anniye, salligoɗaa haa moƴƴa, ƴetta jikirwol ngol, waɗa astaghfirullaha wa atubu ilayh. Heɓa on laabi 1000, laabi 10000. Astaghfirullaha wa atubu ilayh. Naɓa ɗon haa si ɗo wuli, ƴetta subhanallahi wa bihamdi. Si ɗon yehi haa juuti, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim. Si ɗon yehi haa juuti, ƴetta subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Haray a wurniti jemmaaji ɗin. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huntin hooruɓe ɓen, hooruɓe ɓen eto huntinaaɓe. Yanganoɗaa ɓe, so tawi no woodi ko wona mooɓondireede hunte, layɓa miranji ɗin, woncita, ɗa mari baraaji fayda ɓuri adduɓe ɓen. Fii honno si ñaamaama haa gasi, on ñooko ñaaka ko woni ɗon, haray mo bee ronki, reen ndun heewi, pares nangin no faalaa fowtagol. An ƴettee ɗo on miran ɗo fap, woncina ɗum haa waawa, so tawi ñaametee joɗɗinanooka ɗon, haray ko baraaji woni ko woodan ma. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi no moƴƴere buy heɓorta e nder ɗum. Ufinagol ngol ka juulirde, wakkiloɗaa, ufinoɗaa si tawi feere hino woodi. Si tawi ɗum ɗon alaa, eto heɓa baraaji hajji e umra on, jottagol ngol haa juula walluha. Mo juuli walluha, ndaare moƴƴere ko mooɓondiri ɗon kon. Sa jooɗike haa a juuli, ɗon baraaji ma no fota hajji e umra. Mo juuli walluha, baraaji makko no fota wa ittuɗo sadakaaji 360, 360. Sabu ko juulɗa walluha on kon. Jooni a heɓi baraaji umra, a heɓi baraaji hajju, a heɓi baraaji ittuɗo o sadaka. Ko ɓuri fanɗude e juulugol walluha ko darɗe 2. Ɗa waawi waɗde darɗe 2, ɗa waawi waɗde darɗe 4. Wo kala kadi juuluɗo darɗe 4, ɓaawo naange ngen fuɗude, Allah yonay mo ñallal ngal fop nden ñande. Si ɗum ɗon feƴƴi hannde kadi, etoɗaa haa humpitoɗaa, anndaa si mawɓe ɓen heɓii sunna kati. Etoɗaa haa anndaa kadi si tawi ɓe heɓii conci julde. Etoɗaa kadi haa anndaa si tawi kadi ɓe heɓii kadi maafe julde. Etoɗaa haa anndaa ɗum ɗo regili, miskinɓe Allah ɓen ɓe heɓii ɗum ɗo. Wa akhiran, mi darnira honɗum? Yewtere nde mi yewtunoo nden e nder suumayee mi fillitoo nde. Karamokooɓe ɓen ka meɗen, ɓe wonɓe en e yonnanaade, ɓe wonɓe en e jalbinande, ɓe wonɓe wonde sabu ɓe itta en e niɓe, iwen e annoora shirku, afwan, iwen e niɓe shirku, iwen e niɓe bid'a, ɓe naɓa en e annoora imaanu e tawhid. Wota yeggitu ɓe, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Teddin ɓe karamokooɓe, toroɗaa ɓe du'a, ɓe waɗanama du'a laaɓuɗo pos, ko ɓe roni annabaaɓe ɓen, al ulama'u warasatul anbiya. Hannde hiɗen mari ɗum ko yonata ka meɗen, ko kontotaako, hiɓe wakkili bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma. Réseaux sociaux ji ɗin alaa accude ɓe fowto. Ko o groupe ɗo no arde, no invitiri ɓe ɗo, ɓe ɗo no invitiri ɓe ɗo, fowtaare alanaa ɓe. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala konngol ngol ɓe yewti e muɗum, yo Allah on waɗu ngol ɗon sabu ko fewni goɗɗo, tabintini ɓe ya rabbal alamin, waɗa ɗum ɗon kadi ka mandake maɓɓe moƴƴo ñande surrooɓe arti. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallitoɗen ɓe, teddinen ɓe. Teddingol ɓe ngol jogiiɓe feere yo wallito ɓe. Teddiniren ɓe feere nden e fiira on e gokkun kun kadi. Si waɗi ɗum ɗo haray tigi tigi on teddingol karamokooɓe ɓen ko teddingol annabaaɓe ɓen, fii honɗum ko karamokooɓe ɓen woni ko roni annabaaɓe ɓen. Al ulama'u warasatul anbiya. Si ɗum ɗon feƴƴi ɓe karamokooɓe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki wo, wa innal alima, no ganndo, la yastaghfiru lahu, no insinanoo mo, toro Allah yo Allah yaafo mo, man fi samawati, ka denndaangal wonɓe ka kammuuli, wa man fil ardi, e ɓe wonɓe ka leyɗeele, wo hatta al hitanu fil ma. Hay liƴƴi ɗin ka nder ndiyan no toraade Allah yo Allah o yaafo ɓe. An kadi eto ngel ma, ɓee ɗo ɓe nafo ngel ɗo, imma a waɗanii ɓe nafa ka sunna kati, imma a yoɓanii ɓe luwayeeji e factureji maɓɓe ka meɗen, imma a holtinii ɓe, ɓe ɓornike concol ngol sooduɗaa wona e ɓanndu maɓɓe, ɓe rewira ngol Allah, ɓe toranno ma Allah subhanahu wa ta'ala. Hara na soodoygol conco e n'importe quoi, ka ndaaro e ɓurɗi e moƴƴude, hara ɓe yi'ay ɗi tun ɓe welto. Anndita ka Allah subhanahu wa ta'ala on daali ɗon, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." On heɓata ko nde moƴƴere wiyeteende bir, haa tuma nde dépensuɗon ko ɓurɗon kon e yiɗude. Mi toriki Allahu subhanahu wa ta'ala, on bajjo wawɗo seniiɗo mo ronkata, yo Allahu reenu en, hiwa en, newnana en, okka en feere e fiira e doole, wawgol daragol wurnita ɗe balɗe 10 sakkitore ɗo, hawrindina en e jemma Laylatul Qadri on, ya rabbal alamin. Inchallahu, haray en janngo kadi à partir de 19h30, si tawi jon janngo jaɓi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.